أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كفروا بعضهم أولياء والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة كريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، يقول تبارك وتعالى: والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكون فتنة في الأرض وفساد كبير. جمهور سبحانه وتعالى أن فمسنا مثلا هال بنت ولو تربو hakkunde masalan heferɓe be julɓe ko masalan jullu wallotira be maɓɓe ko wallaɓe ko nandi e muɗum. kono o wi walladina kafaru badum awliyau ba o wi ay o wi haala man ɗo o wi filmirasi masalan kefero kam yo ronna kefero bandum ha dongu wa daggata ko masalan aɗo mari masalan ronoɓe ma ko bo ɓe a ronata kamɓe man ɗo ɓe laata masalan ɓe diina mon feere feere on ronotira sharia haɗi ɗum noon mando derɗaɓe juɗo e wi masalan julɗo ronata kefero kefero ronata julɗo ko o saaro maako ko o bamaako ni ɓe wolwi haala man dede no modi ɓe woli dow haala man ka ɗum ka o wi kafaru badum awli fil miras ay ha donguɗo yogga kefero kam rona kefero bandum julɗo bo rona julɗo o wi gala humnu abbasin bani abdunahi ibnu abbas o wi oɓe feere wi badum awliya u badin fi nusrati ha wallide banni gatada o wi illa tafaluhu ɗo annahu yarjiu ila almirasi toni on huwi noon man ɗo yakun fitnatum fi l ardi o fasadum kabir toni on waɗi ha dongu man ɗo kefero masalan roni julɗo ko julɗo roni kefero ɗum maran fitina mawɗo ko bo masalan to ɗum wallotiri goɗɗo wallotiri dow maɓɓe bana wi o wi mana man ɗo illa takhudu fil mirasi bima amartukum se on hoosa ha miras donguɗo dede ko on umra ko jawmirawo umri on illa bima amartukum ɓe ɗum komi umri on banimno abbas o wi onngol feere wi annahu yarjiu ila tanasuri ha wallotirgo man falmana mana man illa taawanu wa tanasaru fi dini se on wallotira on wallotira dow dina bani nu jurey o wi bayanu annahu ida lam yatawalla almuminu toni muminijo hennayi muminijo bandum wala ngal gongawal gongɗungal watabarra min alkafiri jiddan o soɓita bo kefero kam jiddan no sati adda dhalika ila dalal o waɗay noon man ɗo ɗum yaran mo ha majjere yaran yimɓe ha majjere ɓe bononda ɗo ɗukka
wa fasadun kabirun wa bijangiri wa fasadun kathirun bono ndadudu hadina fa iza hajara al muslimu aqaribahu al kufar jundo taiba didrabe mako heferbe o walli jundo dodo latan adali li aqaribi li aqaribihi al kufari ila al islam wa tarki shirki dodo dodo ewunan matalan wadan on man badirawi mako man do be acca kefera ko be lorna islam mako to ni we o do walla wobbe fere na dum badirawi mako man gam dum julbe on to on den man do wadan be man bo den kambe silma gam o walla be no o fasadun kabir ara abu hurayra wa ibn sirin wa ibn sumayfa kathirin bisa no qawluhu ta'ala ulaika almu'minuna haqqan humul هم الذين حققوا إيمانهم بما يقتضيه من الهجرة والنصرة ويود ببني كم دون بلاتي بلو يقين إيمانكم وبديديكم هجرة هادم ويدنوني هجرة بمثلا ودين بهلاف من أقام بدار الشرك قلوت مدو جودي حسار كيف راكم من كم وفرائي أهتوكي جنبه ولكن لهم مغفرة ورزق كريم والرزق الكريم هو الحسن رزق بونه وذلك بلواد الجنة ويتي رزق من نعم نعم والذين آمنوا والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم الذين آمنوا من بعد بندن ندين بدغا باو وهاجروا ببري دين وجاهدوا بهوني معكم بمورون فاولئك منكم بكم دوم لوكم بمون بهوندي وقول الارحام كلارني جوم ان رينغا مثلا لين يلبو بعضهم اولى ببعض يوغا ما بهانني يوغا هاندونغو ودو آية من دو كمويتي مثلا آية بينو كمثلا مهاجرين كوين بيرونان نو انصارين كوين انصارين كوين رونان نو مهاجرين كوين آية دو هر آية كاون مويتي دو موي وأولو الأرحام فأند لينيول جوم لينيول بعضهم يوغا ما بأولى بولي هانان كو ببعض يوغا هاندونغو في كتاب الله دفتر الله إن الله عنده جامر عليم بكل شيء ورواني كلا كوب مفو وبيو الذين هاجروا أي من بعد المهاجمين وبي من بعد المهاجرين الأولين باو مثلا فيري بأران لئن كان كبو توكي قال ابن عباس ابن الله ابن عباس هم الذين هاجروا بعد الحديبية بنتون ولن هجر باو سلو هديبية قوله تعالى وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله أي في الميراث في المواريث في هندن بالهجرة هي هجرة قال ابن عباس أوي آخى النبي صلى الله عليه وسلم نرى على الدربري حق للصحاب إن ماكو وكانوا يتوارثون لا تبعون رون توترا كم بمنو سو برابعون am annabi jo hauti be wi on derdiraabe hande nan man do warti kambe man do hakkunde mabbe to o may o rona o to may o rona derdiraabe nane no banni seede ayedo jippi on hala man kasani amma nane do derdiraabe ansarin ko be muhajirin ko do annabi jo hauti hore mabbe kambe man do ha be warti masalan dum goddo goto be man do de hakke be hauti hore do don ngufu be do ronno tri hakunde mabbe wi sende aya ka jipi wa ulul arhami ba'du aula bi ba'd fi kitabillah fatawarasu bin nasab do warti se lenyol ma on arona to se banda badi trauma arona sa kanko kanko ronno te Allah wa ulul ta'ala fi kitabillah do ailahu bi annahu lawhul mahfuz lawhul mahfuz wi da deftere Allah man do o be fere wi dum qur'anu wa وقد بين لهم قسمة الميراث في سورة النساء أما أفهمتني أن مثلا جديد دنكم ها سورة النساء ويكون قلتتب أنه حكم الله دنكيت ألن ويتي كتاب الله حكيت جوم راوكم أن لينيول تيتو أو أودي لينيول بيقو لنين أرونا تامو لينيول ولا كنت من كوالان دنكو دير راب جلو نذكره الزجاج بني الزجاج وي الذين عاهدتم من
jawmiro subhanahu wa ta'ala fuɗɗiri suurawol ngol bo wala bismawol detiraɓe julɓe. Suurawol man ɗo moodi ɓe fotti bismawol wala nder suurawol man kangol ɗo bara'atun minallahi ɗo aran magol wala bismawol. Amma masalan to goɗɗo jangan woɗay o bisma ha aran bara ɗo, amma nder bara man noon nder suuraji nder ayaji bara man o dari ha aya gokka feere o foti masalan o bisma to yiɗi to fottinimo bo uusa tan no yiɗi fuu waɗan ɗo kam nder bara ko tan a bara fuu. Amma aran bara kam bismawol waray ɗon man derɗiraɓe julɓe, ɗum sunna on bismugo ɗo. Amma aran bara bismatake. Ɓoyma en ɗo laara bidi'aji goɗɗiɗi feere ɗon no waɗe ɓoyma. Amma en heftay ko waɗi on hadaf man ga en jamayyake man, en annda ko waɗi ɓe hoosan no ñuuƴi ñuuƴi ɓe mbara ha aran suurawol man ko ga ɓe nani bara ɗo ka ɓe tamma mbara. Wallahu alam. A tawan ha defte ɓoyma dotti hen men ɓoyma ɗo to a hoosi qur'anu je a tawa aran bara ɗo ɓe mbili ɓe hoosi ɓe hoosa ñuuƴoy ɓe mbara ha toon ha ɗum ɓalo kurum ha aran suurawol man ɗo bo kadi gam a yiyamen en tamma ɗum fulfulde on bara man ɗo goɗo tamma mbara kadi se mbara hunde o nonnoon en wayi dakkan ma en waɗa dakkere ko nandi e muɗum ɓe wiwa ɗume taɗɗa liwɓe li'a haako ɓe waɗa ñebba ma haako sappan ɗo kam kadi ɗon ɓeɗo mari kaɓɓeji gam himɓe janggayno derɗaɓe ji to goɗɗo feere ɗo ha jotta jingol man ɗo dasa mo ɗon man ɗo wayne kam yotti dakkan de se o waɗa dakkere ko nandi e muɗum derɗaɓe jiɗo se o fama mana dakkan man to ɗum dakkere taw oɓe feere o fama kusa gayra baidin o wi o waɗo ɗo lekki kusel on to a yiɗi kusel ɗo se a winda aya man ɗo halaɓi alira hannage kusel waran ha saare fa makkata gayra baidin hawtay ɓe kusel derɗaɓe juli fulfulde on ɗo qur'ana na ɗum fulfulde qur'anan arabiyan na qur'anan fallatiyan derɗaɓe ɗuɓɓe hoota ko nandina ɗon noon bo masalan ayaji masalan wala talumuni wa lumu anfusakum ɗoɗo ɗo wolde seeɗanon iblisi on wolwi haala man lumuni ɗo na lumo kamɓe wiɗo lekki lumo a tawa ɓeɗo winda dotti el ɗo dari windana himɓe lekki lumo wala talumuni tata feleya manaman tata feleyam ɓe arabiya kam la talumuni iblisi on warata janca himɓe to ɓe nastiite jahannama kamɓe on wala talumuni ɗo derɗaɓe julɓe jawmirawo wiyen wal qala ashaitanu lamma qudiya al amre inna allah wa'adakum wa'da alhaqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum. Seeɗan wiyata yimɓe lamma qudiya al amre wakkati allah hiiti kita hakkunde himɓe yerɓoɓe ɓe jawmirawo sakkini nder yiite sakkini ɓande dilloɓe aljanna dilli yiite goo bo masalan wonnoɓe nder maagi je duumata ka fat wurti timmi warti te duumoɓe nder yiite man mo mayri keefera ko rewino ko luuti allah sujidino ko luuti allah rewino ko walojo allah ko malaikajo allah ko annabojo allah kamɓe tan luttata nder yiite ɓe duuman kamɓe kam no jawmirow innahuma yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi ljanna ko moye hawtani allah o mayri dow noon o harmi aljanna harmi dow maako ɗow man ɗo yaake ɓe nasti nder jahannama ko iblisiwol wara dara nder yiite man ɗo mbiyaɓe inna allaha wa'adakum wa'da alhaq allah iinani mon iina goonga wa wa'adtukum min bo mi iinani on fa ahlaftukum mi luuti on wa ma kana li alaykum min sultanin na wala ko on dow moɗon mi wala bawɗe dow moɗon ko ɗume na wala mo meeɗiyam yigo min kam illa an da'awtukum sinami ewni on fastajabtum li on jaabiyam on noodiyam fala talumuni tata feleyam wa lumu fele anfusakum ko e moɗo ɗon lumo na lumo je lumoɗo derɗaɓe julɓe yimɓe hoota hunde ko hawta to jangirde famɗi derɗaɓe julɓe to jotta ha jonta ɗo goɗo feeɗon dow noon man ɗo wala ko sottintamo jangirde bo wari gam a itta jingi jingol ha diina be jingol ha leñol ɗo on waddi islam wari majjini ɗum bat lesɗe arabe le'i arabe ɗo ɓeɗo feere feere amma islam wari hawti wardi goɗɗo gooto a heftata ɗum leñol kaza be kaza ɓe ɗon aus be hadraji ɗo hannde ayi madina no a heftata ɓe an saringoen tan ɓe wiyata ɓeɓe fuu maɓɓe to enen bo to yiɗi no yiɗi fuu waɗa ko a ummi dow may ɗo ka wala ko sottinte jangirde sottintama daga ɓeɗo jangina omana ɓe hokkayma ide no a sottira dow ko a woni kam gam mo jangginte ɗo meeɗay joɗɗingo ma wiyama to ayi ko a jangata ɗo
sai a hutunira dum ni do da adaya ni do wada bako mi wi ma defter non woni amma kanko o do sendi hakkunde hutunir go be jangugo der dal jangi daga fatimi ku gal warai to dai taw Allah o do non non en woni galiban burna pat banni en woni sahabo en annabi jo kambe to be jangi aya sappo do sai to be hutuniri aya man do be andi be famika be hutinir kande be dilla yeso amma en defteji fatimi nama na'am Allah wona non de wali timmi de timmi de timmi alara atawa dabiya dina wala goddo ko pete o waccere go rawhani keji mako sheidanuji o waccere dabbiti go dal sameje mako o dabbitay shiido waccere shirkiya jima ko kufriya jima ko siri jima ko la ko acci ko gotel andal bo la ko andi e tatamo to hamen en numay jangirde do ngam sottingo majjire wadda masalan kanda resa on jangirde ka don haccum ko ayi ni be hadi fo hadi to amma ne ka ani hari jangoto magariba ni a dilli Allah janga ayro Allah har mini bal har mini magariba dilli ton Allah e yama ana andal kam yada magam jundo na duma ta da rite ga zakar ya shi ko jang ko janga ni kadi to ni on burna ku da biyaji en tokki da kabeji tokki da biyaji be hunde ho san nandina non non Allah hutinira bana wala talumuni do mana man laumu do felore tata fede yam jere ko e mon ibilisi wi banni to bara do bo na mbara mbaru go hunde bana be barta nyugi ha ara sura jawda bo ma dum jawi amma jotta andu be do andi e be fere don to ajami do tielo yete te defti e kambe buta to gela ton do wili man to ba ha aran bara do be bara nyugi be bara be bara be bara ni to mi anda dum e sirri man ha ton me day jamu go sirriyam hala man dume wadi dum bare te banni Allah o wi bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtu min al-mushrikin na sura ngol ngol jippi ngol wala bismol de tan na ko hadi ngol margo bismol bo ngam annabi jo alayhi salatu wassalam sura wol to timmi do si jibril wara bisma to bismini o andi ngol katimmi te nangana mo ngol bo o do andi do banni kanko na o winda no wari janga tan o mandi ko jangini mo fu o mandi qur'ano reporti o menay windu gonde dursa allo kanko Allah to barbe jangini mo ni de gotel ni jodi on do wala hala fere taw jomiro wi moyo inna alayna jamahu wa qur'ana fa idha qarana fa tabi qur'ana thumma inna alayna bayana min on famtinte an kam to jangini mani tasugulo re mabbe ado wona dum gawdo wona jomiro la tu harri bi lisana kali ta'jala ta yawnu ta yawu min on mandi te hokete famu na babal mando de inde bonani ko Allah wi banni ko sey wo sa ay man do winda yara ko en de de no rewa Allah man ko bawo heba famu ngam famu do dum annora jawmira hon sey mo yidi hokata geddo Allah parce o itta annora el man ham warta famata Allah famu dum annora Allah famu ko janga fama dina mum ngam be wi ko moy Allah mu yani khairu famna mo dina Allah do to fami dina do o do andi ko huwata dina do mu yana ma khairu amma goddo janga defte parti mina de tawju o famay dina ko fete Allah do kay ko en andi on wacce ko huwata wacce shirku ji ma ko wacce ko dume to sura ul man bonde gol wari banni do be bismay timmin go suratul anfal je be nasti gol lo man tan be wi sahabo non no rena habe wi be suraji man di fere fere ji be wi ay annabi jo wol wanay be wadday kasam wadi alama banda sura timmi ba gongol jokki bismol bo waray alhali bo dum wahyu on wadda ta bismol man fu se to bismol wari inanu a fotay an dowar mabbe to wadi bismol na marri andal pat se ad muya do no be wadi man do to na ngam non man do en tawan go to fer ka wadi bismol no haddu bi bawo ci do amma de dina do tokkugo on be wiima an kama tokkan tan wala ko yari ma be wi bo afudan hunde fere a rectifia to be wiido Allah on wi Allah buran gondugo kongol annabi jo buran margo buran ko moy fasaha to wi hunde ni kala se to kugo tan bana do man bo nda do nandi ba de hani bismol wona ton wonai ngabbe wadai bismol to hujja goddo wi kaza wala lure ko wi aka a anga bismol suural mangol jippir nane ma dum hala habre on bismol bo dum hinnaye ngol jippi hala fistugo alkawal e hefer bende fisti alkawal goddo fere wi ma a ngol kangol be yasaluna ko fudum suural gotol tan yasaluna kala dum ba mukaddima on baraman bo tokki to ka wala ko wi aka amma o wi ma nuzul ma gol jippuki ma gol madanin kewol kam pottal modi be bara do dum madani ha madina gol jippi derdaabe julbe se ayaji don ayaji didi kanje haragare baraman do kanje on wete kanje kam
da jifai madina kan jigam laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'mina raufur rahim fa in ta'allafu qul hasbi allah la ilaha illa huwa tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim ri aya ka kam ka jifi ha makka kan ka kam ka jifi bani bewi imam bukhari ofiliya sahih mako min hadith bara qala akhir surati nazala bara وفي رقر سورة والجيب لهم برا عن رقر جيب نعم آية لو لقد جاءكم عن رقر آية جيب جيب بأو من آية فير جيب فير ولا نو يأيبي واتقوا يوم أن ترجعون فيه إلى الله عن رقر آية جيب ولا كوي آكا نعم يبو بي آران رقر سورة والجيب سورة والجيب كم تمدين قول كم تم برا من عن بني عن وقب آرق واتو وفي عرب جو فير اندر عرب ان وي اناني قول دو جنگ برا من دو no o jangai de o jahiri jo o jangai sam o nani goddo do janga bara se o vieta kan ko ladde yumando o wiata o bi mi do tamma sura don ragare sura ji ji piya qur'an no ngam yo be wol fasaha der rabe julbe o jangai sam amande o nani sura do janga o hedi tingo lo vingollo gol nandi bato kan ko don ragare ji ji pinde sura ji ji pi bani be wai o do fere do janga wasariqu والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا لكان من الله والله غفور رحيم الله وقت فير الجاهل جو جنگاسا ويكا غفور رحيم شكم كونا ببالا نعم وي مودي مودي بو يكا جنگاي كوكو عندي كو بيسي ني اندا ابي امي تو نا غفور رحيم بكا يكو جما وبيو حالا دونو كفوتي رو شكم غفور رحيم تيميرا الله سادي ماشي بيبي لاري دي فير دي غفور رحيم ولا الله كو جنگاي بو andu go siya bi adama yudati gol umur bi adama ro se dakal na hunde fere na ko be woli ma fuwa jabata Allah wara ala fere do to be woli ma anti an buwa wada mu qara na an be hore ma abiya to be wiyam ni e ko wadi be wi ni da boto ni wadi no ka wadata do an ma be hore ma se an ahima do hala man amma ko be wi ma fuwa nani tan ko be wi ma fuwa nani tan do kana go to timmi dido Allah wara on man bo wi be barado to akila dum ragare sura ji ji piya qur'anu be wi mo no andiri o bi ngam do nana hander magollo alkawe wato pistade ko alkawe pisti pisti hander mago Allah bara'atu min Allah barri barake min al mushrikin Allah urti ala ma ko nan diamu o wi do ya alkawe do ya ha magol kom hedi tadon da ko alkawe pistade haton be wasiyaji nafazna di ay wunna di hamagol to ay irum do pat hunde man lata no hala ragare ha Allah wala to ri on o famiri kanko man do ni o wi kanko kawi zo man o bi modi be duri ha aran ko jippi ha barado na aran magol bara atun don arti jippu Allah wala ngam sur aya je kado jippa fer fer de rabe jurbe tokindirta baniro ba qur'an tokindirdo na non de jipiri fere aya jipan gal nati fere aya jipan gal bagara fere aya jipan gal fere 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 jibril on warta wi annabi jeman aya kaza do kado ya da be ka aya kaza aya kawarno yande do da do on tokki tokata ka aya kaza bo da aya kaza saki ditaka banni be wata on ha qur'anu re man tokki dir tartib on larata Allah wala tartibul aya kam tawqifi tokki dir go aya je kam wajibi tokki dir go sura ji bo wajibai hamodi be wobe modi be fere bo wajibi kanyon ala arta burna fu to goddo juuli to do juula masalan o jangi qul huwa dande arandere wato o jangata dow se o janga ko lesti gal qul huwa mando lestrum a jangata qul huwa dande arandere se alora janga alam tara masalan amma ko a jangi wala kota ko kota ko e fere biya na tartib suwar bodum kany hu dole se suraji to kindra suraji to kindra suraji no en to kindri ha qur'an do bagara alhamdu bagara nasi do dum goddi sur qur'anu je wo be fere na banni ko do fere igra on premi a sura de terma ko igra to do ka damai amma ayaji kanju ka dagatta ko a hosa aya ka sutina wadda ka adarna babal na amma suraji to ayde annabi jo foy donana to kindir goma do hollay me dum gaji birum annabi jo ro janga ro nafa jemma o janga masalan bagara o janga nisa o luta jango mim alla do fu wala hala no to kafa damai ko ha julu goma do afuti ya janga sabbi
darnde arandere ɗiɗa ɓeɗa jannga bagara to a yiɗi a jannga ko a yiɗi fo fof fo tan wala muskila ko peetel ɗum luur ha modiɓe modiɓe feere wi kayum gasa a tokkindira ɗum banni a wona janngiragal les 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 ta a jannga ɗo a lora lora ɓaawa jannga ni amma wala ko watta to a janngi ko peetel derɗaɓe jiɗi wala muskila ko ko a tokkita suurol man a janngi ngulwa darnde arande ɗiɗa ɓeɗa janngi ngulwa wala ko watta ko a farilla ko ko watta to banni ko aya gootel bo heɓi goɗo feere o kallafna hoore mum oɗo jannga suurawol masala oɗo juula suuba ko noy noy wara wiya o nanngan ayaji goɗɗe o hawtaɗe ɓoɗum o ɗagga kap o haɓda o wiya se o falta nangu rukua ma aranya nafsa foftin hoore ma rukua tan mallum to a tawi a ɗaggiɗo nanngu goppi wala haala feere wala mo wiima doole se suural ngol a nanngiɗo ngol timma a fuɗɗi a lamtara a lamtara kañ boɗo mesabil duil a laysi on kay ɗon fi tadlil a ɗaggi o arsal alayhim a heɓtai ɗum e tokki warsa rusula na warsala layi moy waɗu rukua ma wala ko watta judde ma ko ɓeetal aya ngoo tan hi wala sappo ɗo kam fa ɗum ɓeddaari tan derdawi to banni suuraji man ɗo tokkidirgo suuraji wajibaaki amma tokkidirgo ayaji ɗo wajibi hoosugo aya hoosaka jillidira be ka jillidira be ka ɗo dagataako goɗɗo vindira banni ɗo ka ɗum haramu kanju ka dagata goɗɗo hoosa aya feere jilla be ka jillidira be ka hoosa ɗo jilla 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 tonga vindira ɓuranu man banni ngam o yahan o tawa manaji man yahan feƴƴotira warta yadata ɗo ka dagata o wi imam boukari wi aran ko jippi ha nder bara ɗo modi ɓe luuri waɗan konnguɗi tati o wi aran ko jippi ha bara aya wi laqad nasarakumullahu fi mawatina kathiratin wa yawma hunainin id ajabakum kasratukum aya ɗon premier jippi ha bara ha nder suurol bara ɗum malaika joni wari holli aya fo a jooɗata ha jooɗata ha jooɗata ha warti banni on tawi aya bara ɗo noni ha premier suurawol amma aya je arti jippi kam aya ka banni modi ɓe feere wi derdaraɓe julɓe mujahid banni wi ibnu jabril makki konngol ɗiɗaɓol ɗo modi ɓe feere wi a infiru khifafan wa siqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah ɗo ɗoon aya premier je jippi ha bara banni abou duha o wi ɓe abou malik konngol tataɓol o wi aya ka arti jippugo ha nder bara illa tansuru faqad nasarahu llah id akhrajahu alladina kafaru thaniya ithnaini id huma fi lghari o wi aya ɗon arti jippugo banni mo ɓatil o wi wa hada alkhilafu innama huwa fi awali ma nazala minha bilmadina o wi luure ɗe o yeccama dede aran ko jippi ha madina on fa innahum qad qalu nazalat il ayatani llatani fi akhiriha bi makka amma ayaji ragareje ɗo ka ha makka ɗe jippi amma haɗatangol ngol laatangol madanigol dedaɓe julɓe ngam modiɓe feere waɗi qa'ida to suurawol ngol laatingol jippi to suurawol ɓe wima ngol makkankewol kanngol ɗo aya je suurawol je jippi ha makka wakkati man bo annabijo ferayno hooti madina suurawol ngol ɓe wi ngol ɗo madaninkewol ɗo suurawol je jippi ha madina amma ɓe wi to suurawol ngol jippi ha ko ha makka ngol jippi amma ɓaw annabijo hooti madina ngol madaninkewol tan suurawol ko masalan ha madina ngol jippi to yaake wanno annabijo hootayno madina inde magol madaninkewol tan banni woni derɗaɓe juri banni ɓe wi qa'ida man wi makki ma nasala qable alhijrat madani ma nasala bada alhijrati walaw fi makka simmi ɓaawa hijra ɗo ni ɓaawa suura to lori jippi inde magol madaninkewol daga hijra waɗa bo hangol jippi fu ngol makkankewol tan ɗo dammu ka modi ɓe waɗi ɓe haala madani ɓe makki kam o wi walaha tisatu asma baraɗo ɗo mari inɗe mum feere feere no ɓe ƴonta ɗum inɗe jeenayi goɗɗo feere goɗɗe feere ɗo inde man meeɗay naneego ma enen ka en ɗo wiyangol bara bara ɗo en ɗo wiyangol banni o wi inde arandere ngol ɗo wiyee tawba suratu tawbati banni a tawata ɗum windi ha maagol suratu tawbati to konngol ɗiɗaɓol ɓe ɗo wiyangol bara bara'atu miɗon bara bara ɓe wiyata bara ɗo o wi inɗe ɗiɗi ɗe tawba ɓe bara ɗo inɗe man ɓuri lollugo ha himɓe to a wigoɗo tawba miɗon suratu tawba o andingole ko suratu bara oɗo andingole ko moy jannguɗo yettini pat ɗo andi woɓe feere wiyangol suratul adabi
سوره اليانغدا نعم ngam de golwar mi ala abretan golwol Allah suratul azab golwi to be do yangol banni buzay fatunul yaman wi Allah kongol nebol be do yangol muqashqisha suratul muqashqisha nعم muqashqisha wete muqashqisha to masalan barugo fudum barama no mana muqashqisha muqashqisha tani نعم سورة تويبي مايو اقرأ مكشكة شتاني ها قرآن رو سورة جي كان جيرو توا جنجي دي أبرا كي بي نافكاري بي كي فراكو كان قولون ويته قول يا أيها الكافرون بي قول هو كان جيرو دي ويتا مكشكة شتاني مكشكة شتاني بي ويتا دي برا دي بي كي فراكو بي نافكاري سورة البرامان بو مكشكة شتاني قول برا كي hakke fera ko be masalan nafikare bani ibnu umara o wingo kongol jawl ngol buhus suratul buhusi ngam ko wadi ngol inama buhusi do ngam ngol do wini ta asti asirriji nafikien masalan ngol do firda ha masalan kala nafiki joka yake jim dabare jim bango lo wini ta holla mon no nafiki jo way wa minhum man yaqulu dalli wa minhum man ahada allah wa minhum man yalmizuka fi sadaqat wa minhum jiyonanta der baramon wa minhum do paddo sifama nunafiki jo waata no hebdo tanafiki jo no. kangol man do gol do widita yake jinafi sirri jinafiki en no. bani migdadu ngul aswad o wi kongol jeegol gol do wi fadhiha suratul fadhihati no. kangol man do mana man fadhiha do bani ko wustugo ngam kangol man gol lo busta nafiki en wusto wol kangol suratul man bani ibnu abbas wi inde magol no. o be fere jang gol suratul mubashirati o be fere wiya tangol allah al mubashirati suratul mubashirati mubashirado huncho wol masalan huncho wol sirriji nafiki en نعم ويته مباشرة بني الحارث بن يزيد أوي بي ابن إسحاق نعم كنقول مثلا سامن جيتا تقول نقول دوية مسيرة المسيرة سورة المسيرة نعم نعم كنقول من دون أثارت مخازي المنافقين نعم نقول دو إرتا مستو نافكي انهما قول بي مثلا أي بي جنافكي من بني كتادة أوي نعم جينا يقول نقول دوية حافرة ngam kangol man do goldo irta wangina berde nafiki en banni do inde suraji man do surol barado mari inde jenay nabbe julbe en wi goldo wi tauba goldo wi e bara goldo wi e masalan azab suratul azabi suratul muqashqishati suratul buhuzi goldo wi e suratul fadhihati goldo suratul mubashirati قل له سورة المثيرة قل له سورة الحافرة الله لو رفعت عندما قدرت أبي جدو في سورة البرع ويدو سبب امتناع من كتابة التسمية نعم من التسمية في أولها تسمية بسملة تسمية أولها بسملة ايش التسمية أو في سبب امتناعهم من كتابة البسملة أنونا تعرف من التسمية في أولها ثلاثة أقوال نعم وذي سبب بسم والوينداكها أران ما قلدو أو مثلا كونغودي ودان تاتي أو روى ابن عباس قال ابن عباس قال لي وي عثمان بن عفان ويامي مثلا عثمان سيدي عثمان نعم مي اون وادي بدوغي دو يسالون كان قول لاكي قول ديلو نانغول الله بارا بولاتي سورا اون واري ولا مثلا سورا نقول واري نقول بانتي قول ايتي الكا ولا كوله كوله هفر بيجول بي نعم اكو وادي اون فوند ديري حكوله سورا جي ماندو اون ويندي حكوله ماجي بسم الله ناي هادون ولا تمادو بسم الله تسميه ماندو basmalah on o wi on winday bismawol hakkunde barabe yasalunaka do o wi ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallama
to so jippina surawol dow maako ɗo to hunde jippi dow maako ɗo o ewna windoɓe wara winda wiya waɗe rese aya ɗo ha babal kaza winde babal kaza bisme on dutta windugo banni o waɗata amma surawol ngol ɗo ɗo kanngol hakkunde maagol be yasalunaka ɗo annabijo man wolway haala bismawol ha ragare ha nde timmini yasalunaka ni se wolwini ɓe haala baraman tan ko waɗi bo ngam baraman ɗon ƴista baraman ɗo nanndi be yasalunaka ngol ɗo nanndi suraji man ɗiɗo nanndi ɓe wartirngol bana ɗum surawol gootol kanjum waɗi bismawol wala ha aran bara ɗo nulaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ha o sotti ha dow duuniya ɗo o famtinayɓe bara ɗo ɗum yasalunaka o yasalunaka ɗo ɗum bara sey ɓeɗo jooɗi numa banni tan ha ka saali banni ɗo wala mo hefti kanngol bo ɗum suurawol ɓoocingol feere muɗum suurawol bara ko bo ɗum kanngol kanngol yasalunaka on ko bo yasalunaka ɗum mo ɓaddima bara ɗo wala mo wi o wi sey fatananna annaha min ha sey min ɗo tamma masalan baraka ɗum yasalunaka tan wala haala feere to amma ngol walano inde wi suratul enfan ni heƴi ko bawi suratu baraman ni heƴino on kadi woɓɓe feere bo waɗi hakkunde man ɗo senndindir suraji man ɗo waɗani ɗi inde famin samma ɓuri famin samma o wi qarantu baynahuma walam aktub baynahuma kanjum o wi o foondi hakkunde maji o windayi bismawol hakkunde maji kanko saydi usman no o tawi on o waɗata nde o tawi annabijo waddayi haala bismawol ha toon kanko bo o waddayi bismawol o wiya ubayumnu kab banni kayu mbo wiiɓe wi banniɓe tawi kanjum waɗi ɓe windayi bismawol ha aran surawol man ɗo zajjaj o wii jajaj o wi washabahu alladi baynahuma o wi no suraji man hakkunde maji nanndu ko woni hakkunde maji ɗo ngam a suratul enfal inni haala alkawe bara bo wari fisti alkawe ma bara fisti wi masalan nde ɓen man heefere man ɓe laati ɓe haɓɓotir alkawol ɓe annabijo ɓe jambamo ɓe fista alkawol ɓe wara ɓe wiya en haɓɓotirta en haɓa ɓe luuta ɓe wara ɓe hippa mo o nanndi e ngunum jawmiro wi kanko bo o fista alkawol mo wa kana qatadatu yaqul huma suratun wahida qatada oɗo wiya bara ɓe yasalunaka ɗo ɗum surawol gootol kanjum waɗi bismawol wala hakkunde maji nder raw jullo booɗay bismugo nasta bara bara kam to a wari a fuɗɗan aran maagol ma a uusa tan ɗum bana janngugo aya a uusa tan a jannga aya e amma nder maagol to a yiɗi a uusan a bisma a jannga nder maagol kam e to a bismay bo wala aybe to a waɗi audu billahi min alcheytan radim a jannga aya je a yiɗi fuu nder bara aran bara man bo banni e a foti bo a sona ɗum tan masalan yo inna allah bi culli cheyin alimu bara'atun min allahi wa rasuli ila alladina aatu min almushrikin wala haala feere ha ton ha ɗon kam banni tan a jangirta ɗum to a janngan bara kam waɗatake bismawol ha ɗon derdiraɓe juuɗe o wi ɗum surawol gootol konngol ɗiɗaɓol rawahu mouhammadou ubnu lhanafiya qala qultu li abi lima lam taktubu fi bara'a bismillahi arrahmani arrahim o wi kanko mouhammadou ubnu lhanafi o wiyata baamaako ko waɗi on windayi aran baraɗo on waɗay bismawol ko waɗi on windayi bismillahi arrahmani arrahim fa qala ya bunay inna bara'ata nazalat bisseyfi wa anna bismillahi arrahmani arrahim amanun o wi o waɗi ɗo ngam haala baraɗo daga jippima wala haala amana bismawol bo ɗum amana on bara bo jippiɗo itti amana kanjum waɗi to waɗino bismillahi arrahmani arrahim ɗo ɗum amana on woni toon wa su'ila sufyanu ubnu uyaynata an hada fa qala li anna tasmiyata rahmatun walrahmatu amanun wa hadihi sura nazalat fi lmunafiqina o wi ɓe ƴami sufyanu ubnu uyayna ko waɗi on bara kam wala bismawol o wi ngam bismawol ɗo ɗum hinnaye on ɓe hinnaye bo ɗum amana suural ngol bo ngol jippi dow naafiki en ngam naafikijo bo wala amana kañum waɗi ngol bismawol wala hamagol konngol tataɓol nulaaɗo meɗen sallllahu alayhi wa sallama nde o windi ha sulhu daybiya ɗaɓɓiti sulhu o windi no ɗerewol o windi bismillahi arrahmani arrahim ha toon man ɗo ɓe sali jaɓugo masala ɗerewol man ɗo ɓe lorningol je jawɓe kamɓe on nde ɓe lorningol ɗo kamɓe bo ɓe itti bismawol man kadi ɓe holli bismawol kan ha ɗum amana banni abdoullahi ibnu abdoul adis ibnu yahya al makki o wi amma sababu ko jippini bara man dirɗiraɓe julɓe modi ɓe tafsiru ɓe wii
العرب أو بأخذت العرب تنقض عهودا بين بنتها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وديونها بارد وجبي دين جبي ردو شاتل جبي ريدو مثلا بسم الله الرحمن الرحيم بفوي دوم دو عرب لا تجدك بنستي جنبو قنولا دومين صلى الله عليه وسلم بفستقو الكوال بحقو تير الكوال إن حبتا ويتنا مدارة بحبهم بحقو تير الكوال بولتا قدو ya be wallahi be fere do mako be habbo tira alkawal do ni be fista nenon man duudi do o binde arab e man fuddi hande fistugo alkawe je be mahino hakuna e be annabijo on allah bo umri mo kanko bo bi bi ilqai uhudihim bi uhudihim ilayhi sakkina alkawe man kanko bo fista de o wurta hala maji kanko fu den kam banni on abara man do jippi bara jippi ya hitande jeena yabre دولار الله صلى الله عليه وسلم وللي أبو بكر دو حوكتي هجو جم يا مثلا يقيم للناس ويجول بهم به وهجد بهم بهتان من وللي به أبو بكر من دو ويرمين به آية جفير در بار من دو جم جنغنا هم بها وكتي هجو من غيم به حوتر لننا حالا من بطلوم الكوال كم فيستاما لهم بوران هجو بوري بار وران حوتر دو سيد يا بكر منا هود بما كجيب هود بتها أرفدو وجنغنا بتو منتو دبلاتي أن من فلما سار دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم علي فقال أخرج بهذه القصة من صدري برا وأذن في الناس بذلك وفي مثلا دير بورتي بني منتو النبي صلى الله عليه وسلم يوني علي ويورتي بني سكا oti ayaje baraman do a ewna himbe amatina be an on kharaja ali ala naqati rasulillah wurti do wa imasalan naqa wa annabijo al abdaa do bana gelanga be wi'ata amma abdaa on be do sifiranga non non amma no gelo ba annabijo ga gela ka ga seka ka nofuru ata iza adraka aba bakr faraja abu bakr فقال يا رسول الله انزل في شأني شيء ويو على هوكين ابو بكر النبي جمانو هوكين سيدي ابو بكر ايا جمانيا جانغا باو مانو جوني علي ابي ابو بكر اجا هوكيتي سيدي ابو بكر سيدي علي جانغتا ايا جمان اون ابو سيدي ابو بكر وتوري على ما ويتا وودي كو جيبي دو امنا نولان كامبي كومينا فيكي جو أجتك جفتي علينا على رأي علي ويهادو جنبو وكل جيبي دوامنا وبيكاي ولا كود من وبينا ولا مو يوتين تالك والمندو سيقولوا مو أم لين يوم أم بني عرب إيوائي وجبير لو سي بندون على لاتا دوما بي أنك أشي هو سيد علي من يها أنبو وي بنا سيد أباكر هندن باردون جوكي هو كن رملة المنقل بني يا وين أهيجو ما تينا olori o jabi lelal mando hokkiti masalan pamaro der mabbe sayyidi ali on kadi dum dan don de meme mo annabi sewi haddi ido wi ama ta ba annaka kunta sahibi fil ghar ayrde alatin asuba jom handel lo wonna na indun wondi der lo won do do haddi itina mo bernde habende mako de ita wa annaka sahibi al hawd hawindu al kawsar bu an on goddo am ha wendo alkausar fu alatan a goddo am te awyata bala ya rasulullah o jabi banni abubakar ko lati kar mon ardi do wahi ju amma ali kayum on jangata ayaje man banni on be wadi ngam do do ha arabe banni on o bi masalan e limgal ayaje de annabi jo leli ali man ha aran baraman do modi be luri ha ko ngudi joy defrabe julbe gongol aran de dum ayaje chapan e nay ha aran baraman do on aliyu man wi aliyu abi talib o wi kongol tida boldo ayaji chapan e tati abu hurayra tawi kongol tata boldo ayaji safu bani abu sale o jabi ha abdullah ibn abbas kongol ne boldum ayaji jeedidi bani ibn juray o jabi ha ata kongol joya boldo ayaji jeenai on bani mukatil wi kayin bo bani wi amma dum man do tata wemba bibbe adama be wi sayyidi annabi jo burni سيد علي دو سيد ابو بكر حبا باتو بيتو بي ادم ويمو ويمبي حياك النبي جو جابيت لال من هوكيتي سيد علي دو قرنو سيد علي دو ابو بكر دو ولاتي او ماجورو غام او بي لان النبي صلى الله عليه وسلم اجر العرب في ذلك على عادتي بي او هوكي بي دو العاده جي مابون
kamɓe kam to haa lelal jottingal haaji ɗo a leli goɗɗo ɗo si a lelal leñol ma won haa babal man banni on annabijo man waɗi nangam ɓurnugo aliyu do aboubacre deteraɓe julɓe haala zajjaj wakat jarat aadatul arabi fi agdi ahdiha wa nakdiha an yatawalla dalika ala alkabilati rajulun minha. O wii banni o wii ko wato ko doggi ha arabe na hal aadaji maɓɓe haɓɓugo alkawal ko fistugo alkawal fuu si gorko nder leñol ma mo a lelata man o laata ɗum leñol ma kanko man on warata huwa kuugal man wa jaj an takuna al arabu ida tala alayha naqada al ahda man laysa min rahdi nabii sallah alah sallama foti kamɓe man ɗo ɗo daggani ɓe to ɓe laari ɓe jangi ɓe laari deydey ɗe alkawal man ɓe sala haala man ko bo ɓe wiya ɓe haɓɓata alkawal ɓe fistata alkawal ngam na ɗum gorko mon nder leyol annabiji on wari haa ɗo amma woɓɓe feere na banni derɗaɓe julɓe haa fistugo alkawal kam ngam ma noon annabijo alayhi salatu wassalam o daytini ɓiɗɗe ella man ɗo o ɓe deydey ko huyi man ɗo o holli ta ɗum mara ella ono hokki fi sayidi ali yaha kayum on yaha hokka kubaruji banni wa qala umaru ibnu bahr laysa hada bitafdilin li aliyin ala abi bacre lorgo jaɓa lelal ngal annabijo lelino a aboubacre o lori o jaɓi hokkiti saydi ali ɗo na ɗum ɓurnugo aliyu dow aboubacre wa innama amalahum bi adatihim o huudi ɓe maɓɓe ɓe deydey al aadaji maɓɓe deydey no ɓe anndi haɓɓugo alkawal wa kan la yatawalla dalika illa sayidu minhum sey jaagorɗo maɓɓe kamɓe man ko masalan ko bo gorko mo nder leñol maɓɓe imma on man kanko mawɗo man ɗo kayu mon warata ko bo o lela leñol maako ɓadiiɗo mo ga sayi deyde ɗum ɗi derɗii ko kanjum waɗi o waɗi banni ko derɗii ko ko bappayo maako o lelata banni arab en waɗi wakat kana aboubacrin fi tilka alhajjati limam eno laaray aboubacre bo ha hijju man ɗo kanko wiyete imam na aliyu man fuu ɗo dara ɓaawo maako yaktamo an aboubacre on hurbi aboubacre ardii ɓe juuli aliyu boo ɗon nanna himɓe ɗon nanina himɓe ko saydi aboubacre wiyata man ɗo qala abou hourayra ba'athani wa aboubacrin fi tilka alhajjati ma almu'adzinain o wi annabijo man lelimo haa ɗon man ɗo wakkati man ɗo aboubacre ɗon ɓe seedinoɓe maatina kubaru man ɗo ɓe ɗiɗo kamɓe man on ɓe leli haa ɗon man ɗo ɗume ɓe seedinta ɓe maatina himɓe o ɓi hitaande nde ko annabijo man yeɗi ɓe ɓe wi'a ɗo hitaande nde ɗo keefeero ɗuufata suudu kaaba hijjata hitaande nde ɗuufata wala bo mo ɗuufata suudu kaaba ɓanndu meere ngam ɓoyma ɓe ɗon no ɗuufa suudu kaaba man ɗo ɓanndu meere ɓe ɗuufata ndu kamɓe man ɗo ɓeɗo ɗuufa ndu ɓe ɗo suuriti kamɓe araɓɓe man ɗo on annabijo wi to ɗum timmi hannde ɗo wala mo metata ɗuufa suudu kaaba uryana banni aliyu man ɗo maatina on o lori o maatini ayaji ɗe annabijo alayhi salatu wassalam leli mo habara man ɗo chaabi o wii julaaɗo allah sallllahu aleyhi wa sallam leli aliyu man ɗo yaha ewna woyna dow kalimaji nayi o wi kalimaji man ɗo hannde ɓaaw hitaande nde keefeero hawtaniɗo allah ɗuufata su hijjata nden bo uryanujo tembo ɗuufata suudu kaaba kataɓol man boo ɓe nana boɗɗum wala mo nastata aljanna sey julɗo on mo mari alkawal muɗum hakkude mum be annabijo boo o yawɗinanga o darnangal sey to muddamagal hewti jawmiro subhanahu wa taala barriiɗo minal mushrikina o barriiɗo ha heeferɓe annabojo ma ko bo barrake ha heeferɓe hada wa sall llahu ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sahbi wa ali bayti ajmain ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.